A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. En pudderima e indo Allah e nalaado mudum. En calmini kadi jinnaabe meden. En calmini sernabe men, en calmini waliyaabe men. En garti do kadi émission meden gonka debbo e ngorendo. Sa nani gonka debbo e ngorendo non. Tem fof eno ardi. Hande tem meden ari ko duwaw jinnaado. Hakkunde biddo e jinnaado. Dum non eden calmina invité meden hono nene men, sehil men, gido men hono Aissata Haji Diallo. Nen Aissata salminama. Assalamu alaikum Binta Tall. Caggal ni jettuden jomiraado subhanahu wa ta'ala julde rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jettuden jigna men be jettuden kadi sababuji di fof ha sababu ni hande nduden do hande jonde. Te kadi Binta min so mi jododi mayma bari jogo coftal no feewi no feewi no feewi. Jarama Seydi Diallo. De tawno bido wowma bor susma ko dum ko hanki tawi hande arani wodi Seydi Diallo. Dum non mi yettima Tall mi yettino mbimi ni tan sababuji di fof hande non ko gadduda do ko saabi ko ne heewi wallahi ne heewi so wiyama neddo e jignaado mudum en wayno fof ari esdo sa nani needi be tubakoɓe mbi sen kaali ɗemgal tuba o mbi éducation de base éducation de base noon ko needi wiya needi noon dañetake e ñalawma goto no wodi de tawno so wiyama needi tan yumma ari ɓiɗɗo ari baaba ari ko ɓeɗo ne hata ɓiɓɓe mum no wodi ɗum noon kadi ummi ko dow sabu saɗa resa ƴewata ko awdi moƴƴiri awdi ndi sa awi ɗum jibina ko moƴƴi ayi ɗum noon tagi mbimi to ummi to no woɗɗi no feewi hande noon gonka men e taaridi men hande ina lanciti no feewi ne kayna no wodi ina waɗi en goƴa hande nde tawno ko awdi ndi natti ƴeewede sa nani awdi noon firti ko saɗa ndaaro e debbo ƴeew suudu ndu natta ndu kala ko ɓurɗa anje aduna yo taw kadi an kadi ɓuri rentade ɗum a wawa nede ɓiɗɗo tawa an a rentake no wodi il faut que ndentuɗa addi hankadi gonka debbo e galle debbo garɗo resa e o galle o ko nehi gila to ummi to o are oɗo galle kadi o resama ɗo kadi nde o arande won ko yomna ko jignama ko jomni mbo e ko no nehirimo ni so ari o wona e galle he noon o wona gonka jotka mbatka fayida sabu waktu nde desaɗa nde adi fof ko teddin gorko ma kormoɗa ɗum wona sehil ma sehil mum wona sehil ma sa waɗi noon pawa hen noon jignaɗo mbo tawɗa ɗo noon jignaɗo o jaggir ɗum no jaggirɗa yumma jibinɗo mo woni sa waɗi noon tan fewat sabu yumma so metti ƴiƴam walla so weeli ƴiƴam walla no wawi wawde sifirade fof a muñanta ɗum teddina ɗum wadde mo tawɗa ɗo woni ese o on nene muñan ɗum teddina ɗum waɗa ɗum ko jignaɗo ma mbaɗa ɗum kadi ko nawle eyyi ko on woni nawle sabu no waɗi hawo dañi ko dañi ɗon ko anne mbaɗa feere daña hono ko dañi ɗon ko on woni façon joni comme sukaɓe hande no mbayni aɗa andi hande comme neɗɗo wawa dañde ko ɓuuri jinnaɗo mum jinnaɗo ma tampay ma jibin ma hande sa ƴeewi gonka debbo e ngorendo an jinnaɗo debbo hande baaba gonga ko bammen kono so fini so totti en dépense ko ɗon haadi lamɗam so manki ko nene jawdi ko nene ngeson ko nene kala ko ɓiɗɗo ala arata ko wiya nene ɗum ɗo mi ala ɗum kono on ɓiɗɗo hande holno foti waade e jinnaɗo muɗum eyyi ɓiɗɗo kam woni koye janggude ko alluwal jogui an jignaɗo o noon ko an nehata ɗum gila no woni kurka joɗoro ni waɗir ni so naade yonti naatde jangde jangguina ɗum ɓuran jangguina ɗum nasaran e on saaha kadi to fayi to jangde nan toon needi nan toon to école to
so arti kadi anne kadi ha hande aɗa jogui kadi needi baddata e muɗum e on saha noon so joguima hankadi nam ni needi to yaari fof hankadi ko ɗum nawarta ko ɗum nawarta ɗum tagui debbo ɓuuri jogade tindi e neede ɓiɗɗo saabu baaba ko daddoyowo hande noon rendoji men hande wona baaba tan raddoyta ko lanciri en fof ɗum no jeeya hen saabu so baaba fini ɓornima paɗe yumma fini ɓornima paɗe wadde nehowo suka ala e galle ko ɗum ɓeydi noon ko jiiɗa ko yimɓeɓe jaɓata memde nden toɓɓere kono ko lanciri gonka min fof hande ɗum no tawa mbaɗa yiiɗi memana min ɗum no fewi saabu hande hakkude ɓiɗɗo e jinnaɗo jurum ne foti wonde toon ɓiɗɗo no foti yurmade jinnaɗo muɗum so yiiɗi dañde no foti dañirde ni hande sukaɓe hewɓe nan ɗo tampi ala ko tampin ɗumen so wona huɓɓinde wonki jinnaɗo mum sa huɓɓini wonki jinnaɗo ma ko poɗɗa dañde ko a dañata ɗum mboɗo yiiɗi memana kam ɗo no fewi namtal haali gonga ɓiɗɗo foti tan ko yurmade yummum yurmo bammum de tawno hay sinno ko wiyete ni yumma fewani baba fewani ɗum fof ɓiɗɗo fotani ƴewde ɗum defo yummama alla defo bamma saɗa jogori malede a fotani ƴewde ɗum ƴewta ko an ka ɓiɗɗo hankadi a watti haqqille jiɗɗa ko fewnude avenir ma jiɗɗa ko wonde janggo neɗɗo mo gandanɗa hoore ma aɗa jogori toppitade jingnama jogoɗa ɗumen de tawno so dole donki ko dole keɓɓoto ɗum noon rokkanma ɗum ko jogoɗa needi e kormoɗa jignama ɓe jurmoɗa ɗumen ganda an ala ko mbawɗa yo wadde mop e less asama ha joɓa ɗumen hande noon woni ɓiɓɓe ina mbayi noon kono taaridi men hande aɗa yiya ɓiɗɗo bonne ha bona guila woni suka ko ɗum yimɓeɓe caali ɗum no woodi joni bonnede nde ko holno ɓiɗɗo bonnirte eyo ɓiɗɗo bonnirte ko neɗɗo fof mo jiiɗa e less asaman omo jogui yiɗɓe omo jogui añɓe sawru yanore e ma ndu hakkude maɗa e gaño ma sawru fiyanma ndu so fewnitima e ɓiya tan fiyat ɓiya mo jiiɗa ɗo boni fof walla weñi weña ha wayno henne no beñi ni andu weña ko guilan famɗi so yeehi ha mawni hankadi hay goto ala e mum haaju kono sukaɓe hewɓe koɗo bellotoɗo saabu an waktude neeɗa ɓiya ɗo poɗɗa neede ɗum ɗo jangguinɗa ɗum kolluɗa ɗum aduna kolluɗa ɗum no aduna yarete so ɓiɗɗo debbo omona e sarma ñande fof serani wajade mba serani waddude e makko haaldude e makko muñ debbo ko haldata e makko ko kadi koko gonɗi kadi saabu mbiyatama ko min guila jiiɗama yiyani mboɗo yeddodira e bamma taw sa haali ɗum noon tawa gonga o yiyani aɗa yeddodira e bammakko o yiyani aɗa dugda e bammakko o yiyani aɗa haɓa e bammakko yi kono ɗum joni weɓande eyyi ko ɗum toon paaɗen tan ko fofoof sa so sen mbi ɓiɗɗo hande tan en gaddata probléme ɓiɗɗo tan joƴƴini ne woodi il faut kaalen ɓiɗɗo kaalen yumma kaalen baba goto fof jogui darde muɗum ewa on saaha noon ɓiɗɗo sa haalani ɗum ɗo tene gonɗi tan jaɓat nehoye ɗum mahoye ɗum so debbode so yeehi kankone to fayi janggo to ko ngal yaɓɓal tan jaɓɓata kono ko ɗum noon donkuɗen hande e taaridi meɗen holko ronkini en ɗum ala wona yimɓeɓe bonde de ko jamanu o woni mo gandanɗa hoore ma tolnide ganduɗa goto fof ma faɗɗo faɗo muɗum guila adan ni to tawɗa debbo e gorko fof kañum woni darode saabu so baba yeehi no remoyi yummande nana to guese to nana to wuuro to ena nawa tawtari nde gartuɗen kadi ɗone kadi ha hande ko noon tan debbo wonata galle tan ne fewna e galle baba ne yaaha kono hande noon tolnima to ganduɗa il faut que jawwoto senglata hande to tawɗa fof debbo faɗɗi paɗum gorko faɗɗi paɗum sukaɓe nehaka so télé neehi sukaɓe bandiraɓe waɗɗa oɗo seeɗa jiyata toon ko tubakoɓe no ɓen mbaɗirta ni ene guurdi ni en mbawa wurde par ce que en jiida e mumen façon joni no cukalel nguel ko ɗum janggata ala ko ƴewata so wona ɗum ala ko toppiti so wona ɗum wonto ɓoɗɗata ni ma yi toon ko gandanɗa hoore ma fotano guite mum fotano fawade e ɗum e on saaha kono mawo yi ɗum par ce que ko ɗum koye télé waade yi ɗum chaine mo nangue o yaltinta ɗum wadde kay hande ko tampini en fof hande
ɗiɗo teleji e ɗi filmaji e ko nande ɗum e ko nande ɗum ɗum ne ɓeydi lañcidde sukaɓe ha portaɓe ngari pawi wadde hankkadene kam ganden ko yeeso fay saabu eɗen kalanno haala téléji hawre haala internet ari yanti hen ɗum wadde sukaɓe hankkadine kono ma Allah faabo ɗum noon so ɗum ɓenni eɗen calmina kawmen hono Abdou Diouf ɓurɗo andirede Ndiol en calminimo séri Fatim Binta en calminimo no fewi kanko wiyata rewɓe mbayi kono ngesa makka ni o wi sa naate nder ngesa makka o wi sa itti no wiyete sa itti wutandu o wi hen sahaji kawra e wutandu ganda ko wandu fayida o wi hen sahaji kawra e morgabbal en kawra e ndu ala haydara o wi ko noon debbo rewɓe mbaɗi gawri mbugi mbagari o wi ko noon rewɓe mbaɗi ɗum noon enen hannde cohluɗen ko rewɓe ɓe ganduɗa wodɓe fayida ɓe kaldeteɓe nana ɓe ko ɓen kalde tan hannde neɗɗo kala ko dañɗa e hewde e famdude yewtude ɓiye saabu duwaw jinnaɗo ne moƴƴe ɓiɗɗo hande ɓiɗɗo ene bona taw ala ko bonni ɗum so wona wase duwaw jiya ɓiɓɓe ɗiɗo daro sa daari joguiɗo jiɗe sa daari joguiɗo duwaw o tan a andat yimɓe ɗiɗo so darima aɗa wawi serdude joguiɗo duwaw emo ala duwaw ɗum noon enen goni sukaɓe jiiloɗen duwaw e nder jinnaɓe meɗen jiya neɗɗo wiye min nenam ne metti nenam welani haaldude nenam welani haala est ce que ɗum ne foti wonde ɗum fof wona hunde fonde wonde ayi ko joofimi nani ko ɗum tan yumma ina heeɓa e ɓiɗɗo gandanɗa hoorema guila hakkude mum e gorko mum ɗo ɗum yiili so yawti an debbo duwaw jignaɓe ma ha muruma nannoma e ngal dewgal anne dañata kadi nan barke o e teddugal ngal jibina kadi ko moƴƴi kadi ɗoftade gorko ene walla saabu mawɓe men adan ko ɗoftinoɓe worɓe mumen noon ɗofti worɓe mumen tampinani worɓe mumen goto hen fof wiyatama ɓorno wuttemo gorkam wasodde ɗum fof ala ko ɗum tagno needi adandi e needi joni ndi wawa nandude kono sen ƴeewi noon en fokka mbajoɗen sukaɓe ɓiɗɗo hoto ƴeew defo bammum hoto ƴeew defo yummum yo ƴeew fewnude avenir mum par ce que waktu nde bellotoɗa aɗa yiiɗi fewnude avenir maɗa sippiro maggo nan ɗon wallahi yummande nde jibinma nde renma e ndiyam renma e jeygol dir reeno nana e ndefu nana e bambo nana reggino o nana toppiti hay aroɓe e galle haalaka noon e sehilaɓe haalaka noon e tarindu muɗum holko woni tarindu mum taarima ko ese taarima ko ƴeeke en taarima ko bandu bande en ɓeɗo fof koye dewgal he jeeya sa ronki wawde sipurdude ɗum ɗo noon pewna ɗum ɗo ha feewa hankkadi fofo koko banata saabu aɗa yiya debbo hande taw o debbo heewani duko hakkude mum e gorko mum wiyete o debbo de ko jaam kono so natti o ƴettat tan ko gorko o waɗat tan ko guinole e hinere muɗum ɗum fof ina bonna ɓiɗɗo eyi saabu hen sahaji jiiya wiye ƴeew oɗo no yumma ko way moƴƴude ene yumma ko way deƴƴene e ɓeeɗo sukaɓe ɓo jibine kanko liggaki ɗum e oɗo galle taw ko nder ɗum noon debbo so wiyama yo won jonge walla yo won debbo mo ganduɗa ko debbo galle debbiniɗo ma wona debbo nder wona debbo boowal ko woni debbo nder no mbatta e boowal heni woni no mbimami taaridi ni ha yimɓe fof mbi ka moƴƴo koreji gorko mbi ka moƴƴo yummum debbo mbi ka moƴƴo ƴekiraɓe mbi ka moƴƴo sehilaɓe gorko mbi ka moƴƴo to nder toni moƴƴan toon gorko yo wano toon yo wano ɓiire ɗam ñulla ɓiire ɗam e perƴel sukara par ce que toon ne so welani haydara fewata haydara nde fewata nder woni fof eyyi ɗon noon koto banggue debbo to mbiyano yo tinno toon ne no fewi kadi tinnare nden kadi wallatamo ɗum kadi koye gorko attention en memata wo rewɓe tan goppen worɓe wawa wonde saabu gorko debbo ne so wiyama o foti ko wonde muñƴo taw gorko o wallani moni haydara fewata saabu so tawi gauche droit no welɗa fof mbatta ko woni muñal debbo muñal koko mbimi ɗo ko taaridi ndi muñana ɗumen pijja e mumen jalda e mumen dokka ɗumen fodde mumen ha timma kormoɗa ɗumen
ko ɗum woni muñal sabu gondigal fof wonko woni hen ayi gorko gonɗo nder one mo gonduɗa ɗo no so woni neɗɗo ade wonani jiɗɗa tan gorko ma wet gorko mo dañƴa o ƴewata genre hol genre mo dañƴa genre mo dañƴa o toon ƴeewa holno gondirta e mum guurda e mum hakkude moon weela feewa ha mbawa tamde ko jiɗɗa ko eyyi kono sa wi joni a moƴƴe yimɓe galle nder to a fewnani keɗe muuli Allah ko ɗon jinmi arde kadi gorko on kadi so tawi o woni gorko tan mate no wela fo waɗira wiyama noon anne ko an foti muñji sa muñi ɗum wontata ko muñu ko mañaka woni muñu maña muñu ko mañaka woni ko haalata ko deƴƴota ko ɗum ko muñu ko mañaka a jogui kulereje gorko yaaha ha pecci jamma artayma an aɗa yinno fijjeede aɗa yinno jaldede won waktu aɗa yiɗi gorko ma ɓadoma hayso wona ñande fof kam yo won kam hayso sumin fof tan hande kam weela ha wayno sukara ni mbaɗen ha weela kono so wonti noon gorko ni jeyata ɗum fota ka fuɗɗima ɗanade ha ɓandu ma fof ma yi arta fugga uddita ɗum tawa ɓernde ma welani ayi hunde foof wawi miijade tawi o holto fotata wonde ha joni mataw wonno koto rewɓe hono am mataw ko ni mataw ko na taw wonko cohlirtama tawa aɗa andi mo jogui taw o tottatama ɗum ayi tawata ko an hay sa wonde makko ɗon tawata ko ɓernde nde welani so ɓernde welani noon so ɓiɗɗo toɓɓama ɗon bandiraɓe hotoɓe jawa debbo ha ko gorko waɗi noon muñi ko maña ko moƴƴani kono an sa andi ɓernde welani wadde lelo ɗanoɗa tan sa woppaka noon Binta sa woppaka noon lelotoɗa a leltako se sa salima kadi wi o gimbima o sallanima gorko ɗon kadi en calmini sernaɓe meɗen e waliyaɓe meɗen anduɓe diine o e sariye o saabu ñande fof eɗen nana koɓe kalata hen ene wiye debbo fotani salanade gorko muɗum kono kadi debbo so ɓernde welani kadi wota jab kadi wiide ene jabana gorko muɗum saabu so ɓernde welani tan a wawa liggade toon kene moƴƴa te sa liggima toon ko ganduɗa ko so woodi ko toɓɓa hen tan kadi ene addana en ɓiɓɓe kadi ɓe ganduɗa ɓe taw welani adda kadi ɓiɓɓe ɓe ganduɗa sa daari joom tan a sekat taw wona e ɓiɗɗo ko ñanewo liggande yallah dandu ene ɗum e kay ɗon noon ɗo mbiɗa seeremɓe ɗo ɓe ɓennere poti wallude ene ɗum no feewi joni hol ponnoɗo liggade ɗum jaaɗo ha pecce jamma arti woodi no tawruma par ce que debbo sa wondi waɗa andi ɗum sono welti an andi sono mettina aɗa aɗa foti wawde andene jogade feere nde mbaɗɗa hawo welto ha daleɗe makko mbatta nanede boowal nde puɗɗa noon an kadi joɗodirde e makko kono so tawi an ɗum fof wonda wonɗa tan ko ya par walla ni sani ndungtuɗa jomum heddo ne fasa ayi tawi kadi omo muyninanno ɓinguel o waɗi ni mo jokka ɓiɗɗo o endu tawa guite ɗe no mbaɗa sammu gonɗi ɗin gonɗi dufoje e on ɓiɗɗo moƴƴani ɗum fof no adda bone ɗum tagui so wiyama needi mbimami ko ɗiɗo ɓe fof jogui goto fof foti ko remde lowre mum baaba o rema hen lowre mum debbo o rema hen lowre mum ko ɗum addanta hunde wonde éducation de base kalteɗo o ko ɗon ummoto ɗum tagui mi addoyde ɗum lekki Binta ngabbirte ko foɓre nde yimɓe keeɓo e cat sen ummima tan en mbiya ɓiɓɓe joni te en ƴewani ñawande nde ene hawni nde sellata il faut que ñawande nde ƴeewe alcool waɗe hen safre ha sella kono kadi MP ay banggue goto kadi hande neɗɗo wonat e nder suudu muɗum fewna ha feewa jibina sukaɓe muɗum ande ɓe sukaɓe kat so jettimo ɗo ena hande ɓe mbawi wadde buzz wona sukaɓe yiɗaɓe horsinaɓe firtuɓe jiya koɗɗa e gaño ma fino subaka goto wi ene bonna ɗum yahanma to sernaɓe bonna aduna ma bonna aduna sukaɓe ma hande aɗa yiya neɗɗo jooɗo e nder suudu muɗum wiye oɗo debbo no wayi moƴƴude ni o no wayi hufde ɓesgu muɗum ni mawno han ɓesgu muɗum hankkadi no ronke tan yo wa no foti wade ni taw wona e ma wona e ɓesgu ma an ya yiɗ ɓesgu ma feew mbiya aɗa ummano ɓesgu janango ko ɗum noon rufata e ɓesgu ma ha bonnata ɓesgu ma ayi a toɓɓi toɓɓere kadi wonde fa hande koye nder tarini men gonɗen ko kalɗa ko no woodi tawa an to ummiɗa to ka nehiɗo ka awdi moƴƴiri
te garɗa kadi nam jiɗɗa kadi nam ko jibinde ɗo ɓesgu moƴƴu aɗa dari yimɓe fof no gandi o debbo ko dariɗo ko tinniɗo ina yiiɗi gorko mum ina toppiti gorko mum no toppiti famille gorko mum hay sehilaɓe muɗum Allah waɗa noon puɗɗoɗeɗa e makko ɓesgu ɓesgu ngu tabarakallah machallah tampa hen aɗa neha hono no mbimami ni ko waɗɗima e jignaɗo fof aɗa waɗa hay babiraɗo one kay ko waɗɗi ɗum fof no waɗa so jangde yonti ina sodana ɓiɓɓe mum fermeture so jari yoɓanede ina yoɓana ɗumen ina holtinma no holtini ɓiɓɓe ma no fewni ha fewi sahe sahe mbiyen sahe sahe tan sahe sahe ummo to yeeɗum tawa sahe sahe o binta no mbimami neɗɗo fof mo jiiɗani jogui gañum andi mi haali ɗum nane gañuma o fiima sawru ha tampi kono ronkanima an aɗa tinni aɗa sibbira e probléme hade gaño dañde sago muɗum ayi ɓeɗo noon ko sukaɓe cuwa tawa jogade haqqille on haqqille joni o woppima han to ƴetti sawru ndu o fayi kadi to ɓiɓɓe ma ɗum woni ko mbiɗa ɗo ko jaranamo hay yadata seere o bonna ɓe sukaɓe janggoyannoɗo hen nattita janggude watta so yeehi yettoyta ko école gona e fiide cikka ko ɗum nehata cikka ma taw oɗo ko yaadiɓe bon ɓe waɗi ɗum ni cikka o ko ɗum cikka hono ñande fo aɗana tuccito ɓiɗɗo ñande fo aɗana fiya ɓiɗɗo yeeso ɓiɗɗo sa waynani ɗum woynuma taw affaire o wona toon woni taw ko sayi yeehi waɗoyi ɗum andi enen seɗen mbaɗa ɗo mogoji ala ko gaccata wallahi ala kaalen gonga tan ne woɗ en gaccani koye men en gaccani seeremɓe ɓe fof en kaalat par ce que kaldaten ko beele nde ñawanden sella ne sella joni an jaha to ceerno perloɗa mbiya ligganomi heewi ɗuurude he arde ni koye nawligaji he wallahi ɗum he toon ɓuuri heewde leydi e ɓi nawlam o hande so tekkiliɗo hande naggam o e naggam wan boni wattumo ni wonti ha sidagal a sippire yumma ha tampe ronki yo ɓos paata kadi sukaɓe aɗa gollo ɗumen joni noon yummonde andoyta ɗum ɗo ko jungo waɗi ɗum ni walla goɗɗum tawa affaire nde fuɗɗima bonde walla baɗon bintatal ni ya barkin o ɓiɗɗo yo fi ɗum ha cakka morla ɗum jogori ko bonde cikka tan ko ɗum woodi tawa jofotoɗomo ɗum woni est ce que kañum wona kañum yaaduno e oyata ceernoto kañum bonnanno est ce que wona kamɓe jaaɗ e kay MP wadde yewtere meɗen nana are nayude saabu eɗene mbaɗe signalé ko hedde minute aji meɗen heewani ɗum noon mi tottuma konngol ngol mbaynoroɗa bandiraɓe kadi sernaɓe meɗen ɓe neɗɗo so yeehi to ceerno ene jogui ko heewi ko foti haalde ceerno yo waɗane an hoore ma mbaɗa avancé yo ceerno waɗane sukaɓe ma mbaɗa avancé kono joɗɗa e ceerno ala ko mbatta so wona aɗa bonna ɓesgu janango an a dañta ko welma e aduna saabu sa jooɗima tan a wi bonnanam ɓesgu kaari miijo an ɓesgu ma ngu jiɗɗa fewgo ko nguɗon jogorɗa bonnude wayno bandiraɓe eyyi no mbiɗa ni Tall mi ɓeyda hen hunde seeɗa wonata ni ko boni bonnori ɓe bonnuɗa ɓe peut être boni kono annana foftotako wallahi sabu anni e bonɗo way kono suuduni ay joni boneji so pini mbay kono nayi ummiɗe e jofde no orani soɗi ori soɗi garti holtoɗi payi wona jofde wallahi jofde affaire o hibbitto e maɗa no mbiɗa ni mi salmini bandiraɓe foof mi salmini enɗam ɗam foof hay goto mi yejjitani sababuji ɗi no mbimini e dalillaji ɗi fof mi salmini ɓeɗo kadi jagganɗe ɓen ɗeɗo gueɗe kadi ha mbawɗen kadi yuɓɓinde ko juɓɓinten ko goto hen fof salminama e yettama en jettiɓe fewi toɓɓere gadduɗa nde ne yaaji eɗen mbawi julnade e muɗum ñande wonde ni e ñande wonde saabu ko toɓɓere aduna woni ɗon inchallah eyyi mi salmini mi weltima ewa mi ɗacciti konngol kadi e maɗa eyyi kay mi weltanimama maire Aissata Hadji Diallo en calminiɗo Ibou Kane Diallo jeeri a salminama ardi bonnani guila Allah wadde en ha hande ko weltare tan yiya hen ɗum noon en calmini hono gardiɗo galle o hono kawamen Abou Diop en calmini hono ɓuuƴi meɗen lowguel meɗen ɓumguel e en calmini bandiraɓe foof en calmini kadi hono kawmen bammen Abou Tall ɗo to États-Unis gorko moƴƴo e mi salmini bandiraɓe foof en calmini Adama
en calmini wuliyense naaɓe en calmini kalñoranaɓe sabu Moussa Kane nana kalñore leeli hande ene fofto en calmini ɓuddunkoɓe foof en calmini bandiraɓe foof bandiraɓe wonɓe internet ɓe waɗoɓe partagé émission o min beltanima on no fewi amin mbiya on Piindi tan minen min mbi Piindi tan yeeso tan sabu Piindi ganduɗo Piindi fof andi kañum addata ko wone pulaagu kala ko majjirma e pulaagu tan naati Piindi sa naati tan a yitoto hen hoore ma ɗum noon en calmini caméraman uji meɗen hono Thiatou Walo hono Ibrahima ene wonde Ndeye Fatou en beltanima bandiraɓe foof ha émission meɗen goɗɗo gonka debbo e ngo rendo